en dutti meɗen jokka yewtere men en mbi fa'lam annahu la ilaha illa allah wastaghfir li dhanbika wa lil mu'minin mu'minat sayama annahu la ilaha illa allah ala dewteɗo sona allah firti ko ala bakkirteɗo sona allah ala barteɗo sona allah ala ñagoteɗo sona allah ala jorteteɗo sona allah huwa yas'al wa la yus'al kanko yafoto bakkar kanko yurmoto kanko suurata ɗum waɗi ibrahima khalilur rahman nde wonno ko ganduɗo allah ko joom gandal o wi alladi halaqani fo yahdin on tabɗum kanko fewnatami alladi wo yut'imuni wa yasqin on yammito mo yarnatami wa ida maritu fo yashfin somi ñawi ko on o wi ko maritu nde wonno o wiyani so o ñawni ko o wi ko somi ñawi ɗum ɗo koye needi jeeya min kal needi e gandal o wiyani so allah ñawni kam nde wonno ko needi annabaɓe wa ida maritu somi ñawi ko allah sellinta woto wi alladi atmau an yaghfira li khati'ati yawma ddin ɗum ɗo ko gandal bandiraɓe sehilaɓe hol sababu ibrahima mo ganduɗa allah manti ɗum o yo ibrahima alladi waffa hol sababu ibrahima waffa ceerno ousmane ibrahima heeli sanemeje nde wonno ko gandu o heeli sanemeje bammaɓe walla babiraɓe makko kono enen hande sanemeji ne goodi sanemeji yimɓe so ibrahima wonno sanemeji keɗum o helɗumen sanemeji dewoteɗe hande ɗiɗo ene kaala ene jaaha ene garta o heliɗi ɗude allah mantimo nono ko jiɗɗo allah ɗum waɗi nde wiya am wedde e jeygol nde jibril arama ko wi ibrahima wonko cohluɗa o wi ala ɗo ma ɗo ala kono ɗo allah ɗo aha omo andi allah oɗo ko joom ganda ɗum waɗi o wakkili mo ganduɗa gurɗo mayata woni jomiraɗo subhanahu ɗum ɗo ko gandal anditoma ɗum wa tawakkal ala alhayy alladhi la yamut wa sabbih bihamdi wa kafa bihi bi dhunubi ibadi khabira bandiraɓe sehilaɓe koye gandal gonɗen sa wi fa'lam annahu la ilaha illa allah a andi ɗum ɗo fitta joni ala dokko sona allah ala kaɗo sona allah ɗum noon so tawi ɗum ɗo woni alhaali ma an da'iya an bajotoɗo o an tindinowo o hoto hul wuro hoto hul groupe hoto hul da'ira hoto hul parti hoto hul tariq e hoto hul felore fenoɓe kala ko peleɗa hoto hul sabu jogui ngal ɗon gandal wala takhafu fillahi lawmata la'imin no sernaɓe mbini bandiraɓe sehilaɓe ɗum ɗo ko gandal rokkatma ɗum gandal andintuma holmo poɗɗa yidde holmo poɗɗa añde holmo poɗɗa habde holmo poɗɗa weldidde nde wonno hayto lakara to wondata toon ko wondunoɓe aduna ɓe rendinoɓe école ɓe rendinoɓe sunna ɓe rendinoɓe lawol ɓe ɓen gondata to alhaali ɓe jiidi alhaali aduna kamɓe jiidi alhaali lakara bandiraɓe sehilaɓe ɗum waɗi jomiraɗo subhanahu wa ta'ala wi al akhilla yawma idhin ba'duhum li ba'din adu illa al muttaqin taqwa holko rokkatma ɗum rokkatma to gandal ma ganda allah ganda fodde allah ko mbiya ko allah wi ko wama qadra haqqa qadri ganda haqqe allah bandiraɓe subhanahu jomiraɗo subhanahu wa ta'ala ko ɗum woni dañde gandal kala giɗo ko dogo giɗum to dargue to ha heddi ɓen hulɓe allah kulal allah rokkatma ɗum ko jangde fuɗɗi kode iqra ɗo e fa'lam annahu la ilaha illa allah wastaghfir li dhanbika wa lil mu'minina wal mu'minat ma en jokkiri yewtere men koye istighfar koye ƴettude lawol e yiilade gandal gonɗen walhamdulillahi rabbil alamin